aga barke wonti haram nani kala ken lore yimɓe ɓurti ne la sallam wi la darara wala dirara kala ken waɗe yato koye kawral wona lor ko nelaɗo noon sallah sallam wi jangtuɗe moƴƴi mayɓe moɗon nde maayi so goto wi kay julɗo moƴƴo maayi ɗum koye nayi e galle tato nayi en mbaydode koye yaade ha guenale discours aji ni haram waɗaka barke yoɓe gubbo mayɗo o soɓe jogui gonga para galleji mabɓe discours aji e nder guenale haram nani so mayɗo lelima ene juule goto haali ɗiɗo kaali kaɗe ɗon wassalam mbima ñang oɗo ko Abdoussalam o woni ko kanko de hande Allah waɗimo ko to e Côte d'Ivoire kono haalani nokku ɗo woni ɗum o wi kamɓe de eɓe gondi e probléme o wi probléme mabɓe ko jama mabɓe o wi jama o ɓe mbaɗi ko almameɓe tato oɗo ardo tisubar o ardo takkusan o ardo futuru aljuma oɗo so ardima aljuma goɗɗo o ardo beele ɗum ɗon ina sella walla sellata ɓaade ko ɗum woni kawral mabɓe ko ɗum kadi sellintaɓe ene sella ɓe kawru ɓe mbaɗi ɗum ko rular wonno ɓe kawri ɓe mbaɗi ɗum ene sella haaɓe keng wassalam ordo futuru ɗo ardo feññani wona ɓe kawri wona eɓe totta waktu o kam woni musiba tan ko wasde tottude waktu o e wasde ɓe yonode gardiɗo joni hon hen goɗɗo almami ratib kamɓe fof ko almami ratib ɓe nayi balla anandi tan yaaji yaji no ha yaaji kono kamɓe fof ko julde mabɓe ne selli nayi bo so jam somino e makko o lomto almami o ko haaɗi so tawi jamne wonno e makko so mi ɓe jaɓani oɗo kanko ɓe jaɓamo so tawi kadi ɓe mbi ɓe jaɓani oɗo kanko ɓe jaɓamo almaɓe tato ɓe fof kanko woni nayi muɗumen jamala e makko ko baynana ni wassalam oɗo ko Oumar Doucouré o wi omo namdima juulowo oɗo juulanoɗo tan o wi ujunnaje sappo caami yeeso makko o yaɓɓiri koyngal joni noon juuli haalditi o yeynani o waɗi o yeehi o yooɓi hen luwas ko heddi ko o ñaami beele nde ɗo julde kam ne sella walla sellata o wima kanko hoore makko ɓuuri andude sene sella wadde ne sellata so tawi o yowiti koye joom lakdari mbiɗo o man sadaka fi salati fala shay alay walakin asa rabbahu ɗum sellani waɗaka barke konngol ko konngol Allah tabaraka wa taala julde wiya ko ya ar ko hen deyre e deƴƴere itta dendagal sohlaji maɗa fof gonɗe e ɓerde ma ɗi beddoɗa ladde Allah jangti ɓen hulɓe Allah ɓad aflahal muminuna alladina fi salatihim khashi'una mala ko dari sellani wasde taji julde nde o waɗa ko harmi ɗum koye ɓuuri bonde hayso julde nde woto julde jaɓere woman yasillah wa rasulahu woni wonno lawnar jahannama holto julɗo wujjata ujunnaje sappo tawa haqqille mum e juuɗo woma allahu ɓe gafilin amma tamaluna walla aɗa haɗa ɓerde maɗa foof ya huccite Allah an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yara nde ndewata Allah aɗa daramo aɗa waɗa kucciɗo e makko ya ando kam ay sayanam kanko omo yiima ɗo gujjata ujunere nde ɗo kam aɗa andi Allah yaltema so Allah yaltema koddirɗa sellata hande sellata janggo so yiɓi hen luwas so juuli e suude makko he so resi hen so ri ñama haram jahannama o fayi wassalam julde nde sellani waɗaka barke ko Allah kay gaɗa falal mum Allah mbima beele nde wujjata ujunere mo hooli Allah on kana haalima alani nde wujjata ujunnaje sappo ɗe o miijima Allah i joni wono julde selli mo huulani Allah holno juldata mo huulani Allah mbimi holno julde muɗum sellirta min kam mi ala hen min kam meeɗan wujjude mbaɗa wujja kono wujjata ujunere e julde ganda gandimi ko hoɗam min wassalam eyyi ha joni mi e namdal ha ngal ɓeydo leerde mbiɗa mo hulani Allah holno juldata neɗɗo kay won jinoɓe ina juula won fenoɓe ina juula won nehoɓe ina juula la yazni zani hina yazni wo mumin la yasriqu sariqu hina yasriqu wo mumin wona sala mbi ni wona sala kañum tan haalata ko haali ko ɗum tan jinowo o gonta juulɗo ɗo nde ujunata nde gujjo wonta gujjo wonta juulowo nde wonta o hullata Allah tuma nde wujjata nde
taw ko julɗo ko nabi sallam wiɗi la yazni zani hina yazni wa mumin la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mumin woɓɓe mbatti hen la yasribul khamra hina yasrib wa huwa mumin ko nabi sallam wi jinowo ɗo o jinata ɗo o wonta ɗo julɗo gujjo ɗo o gujata ɗo o wonta ɗo julɗo mbaadi aya qur'an mi haali adan a salima annabi sallam kanko ni wi jaade hen wassalam. ɗum ɗo ko dental ahlul ilmi hande de Allah ina waɗi ɓe to e Cameroun ɓe mbi eɓe namde ɗiɗi garweniyal ngal la yukallifullahu nafsa illa wusaha a haalino no pirduɗa ni ne weliɓe kono noon ɓe jejjite ɓe jiiɗi so tawi ala e maɗa caɗele deftanɗaɓe hen ala yam lor hande ala yam lor janggo wiyaɓe kalno mbiru ngoni mini so tawi ko noon mbirunomi mi anda ko gonga eɓe ndiyeni ɗum miyeɓe ko noon so tawi wona noon mi ruttanoɓe hoore bawal hitande addata fo mo wuuri ndu ko rajab ha ɗo mo wuuri mbaɗa fanniɓe so tawi mbaɗa wuuri wassalam. e ha joni kamɓe dental ahlul ilmi wonɓe to e Cameroun ɓe mbi eɓe jiiɗi ballaɓe toujours eɓe nana arifuni qabla an ta'buduni wa illam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni won ceero moɓe namdino wi arifuni qabla an ta'buduni ko tawa sa janggi aɗa wawi faati aɗa wawi simore aɗa wawi julde aɗa waɗa ko julde nde yamiri ko o wi ko ɗum ɗon woni arifuni qabla an ta'buduni woodi noon kadi oustaz goɗɗo biɗo ala wona ɗum ɗon arifuni qabla an ta'buduni ko ma mbatta yiide Allah walla ganda Allah nde puɗɗa yiide ɗum ɗon arifuni qabla an ta'buduni puɗɗa andude ala ko len neɗɗo kam kamɓe ɗiɗo fof goto ma fof ko haali ko hen silen wi keng ko adine ndewata Allah yaata o andi Allah ko goto taw hanko ko selen wi beng wona noon andude farillaji saligi farillaji juuɗe farillaji ni Allah ko to Allah ko ala wona noon so tawi on mbaɗi ɗum muumu no rewata Allah ala borjal mbimi so tawi on mbaɗi ɗum holno muumu rewrata Allah walla andude Allah ko goto koyemi rewete joni kay ƴetti juuɗe Allahu akbar yoni wonta gandugol Allah wahdahu la sharika lahu wandango Allah goɗɗum Allah sowona Allah ko golɗal ngal ɗo gandal wiya andude Allah ko goto ko deweteɗo wona gande keddiɗe so tawi mbi ka ko mane ɗo ande Allah goto andata Allah de wassalam hay goto andata Allah ala sowona ma wela andinde andam wala yu'tuna bi shay'in min ilmihi illa ma sha. eyyi namdal men hecci hanki mine maɗa mbiɗa nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yiyani Allah woni wiɓe nelaɗo yi Allah woni wiɓe kadi ko Qaba Qawsayno ɓe pondi ɗum mataw hakkude laañal e garawol ngol ko kalɗa ko fof ala hen ko selli ala hen ko woni ala hen ko jogori wonde ko kalnomi hanki e hecci hanki ko ɗum tan kalanmi hande e janggo e ɓawa janggo belaɗo mettaɗo ko ɗum Allah waɗi nelaɗo sallam yiyani Allah nelaɗo sallam yiyani Allah hay lawol gotol Ibnu Abbas o wi nelaɗo sallam yi Allah laabi tati Seydina Aïcha wi kala biɗo nelaɗo sallam yi Allah ko feni Seydina Aïcha daɗi Abdallah ibn Abbas mo hecci mo duuɓi jeetati kanko ɓuuri wonde annabi sallam martabaji mabɓe noon to bate wonde nelaɗo sallam ƴeew mo jiɗɗan fof cuɓaɗa nelaɗo sallam wi Abdallah ibn Abbas allahumma faqihu fi din wa allimhu alqur'ana wa ta'wil o doni ko Abdallah ibn Abbas yo Allah andi ɗum finde ɗum e diine yo Allah andi ɗum qur'ana e ta'wil ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa rasikhuna fil ilmi Abdallah ibn Abbas koye ɓe jeeya reedi Seydina Aïcha kanko o wi nelaɗo sallam yiyani Allah heɗo konngol gotol e hadis goto mo nelaɗo sallam haali huftidinde dendagal julɗo fof nawori bamakko kanko Seydina Aïcha nawori bammo Abdallah ibn Abbas e woɗɓe khudu shadara dinakum an hadhihi al-humayra nangue diina moɗon fof no fotiri e oɗo feccere e diina moɗon e oɗo debbo boɗejo walla cooyo Aboubacry no wuuri bammo Abdallah ibn Abbas ene wuuri mona ɓirdani nangue diina moɗon e muɗum wonen haala fenande ko on wi ko goto
na sallam yani tawta qur'an karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا ولا لنريه منا لنريه من آياتنا يكون الأمين لنريه من آياتنا من آياتنا do royrande o hullo yaako kawisi Allah nde o yi ha o gayni ko jomiraɗo wi laqad ra'a min ayati wala min rabbihi yonoto yalla ni an ha jogorani fo am to tawi ko gaaba gawsayni a wadna gaaba gawsayni arna ɓe mbi ko soddirtel mum tawi ko lekki ko nokku way noon helbir ni soddirtel mum tawi ko helbir anani ala o ardi e jibril ha ɗo ɗum woni nokku makko jibrilu dariɗa Allah ene haala kanko annabi sallam jibril en nantina ɗum woni fa awha ila abdihi ma awha aɗa andi kay ila o aɗa andi kay ɓe jettodirani ɓe jiidirani ceerno so tawi ko gaaba gawsayni o adna misal muɗum oɗo téléphone mo tukatani to mo ayi ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون وفلتاكي النبي وانا النبي ونحن أقرب إليه من حبل الوريد من بوري باتار جيادة مو أدارو الدانا بدو قنقل كونو يجاتا يا سلام يعني الله من حالان حالة شرندي بيما كنا سلام يعني الله يا سلام يعني الله يعني الله جم يعني الله يعني الله هيشانك يدو قرآن الكريم فتاي فأوها إلى عبده ما أوها ويندرينو يا الله ندين مرة نيابو إي الله وأوها ربك إلى النهل ولا يوم موسى إي الله وأوحينا إلى أم موسى وأوحينا إلى إبراهيم وحي إلى توني أنا بسلام دي دون بلا ديوان دون نبي سلام يا الله sakron yaade ha ɓurtina wona gonga de jooɗima e dankere aɗa sen waɗi ni ngappati ngoluɗen wona gonga hay batte ko reɓe ɗe qiso ko tan goppe oɗo masala ñamowo jarowo kuwowo coo fof wiyata Allah e jiiɗe biyete ñamowo jarowo kuwowo coo fof wiyata Allah ɗilay gaala kay ko maleykaji ñamata jarata kuwata coo ko neɗɗo aɗa ñama laaƴ aɗa wondi ko jordi kecciri a yiyata Allah jeni juulu en wassalam en heddi ɗon bakto kay ɓuri joni kay darhat kuppu kadi e ceerno Ceerno Tidiani Alpha Mamadou Siley oɗo ngal ɗo namdal ummi ko to e nder Diawara dental jama ina woni toon kamɓe Diawara en koɓe joni noon jiknaɗo makko o ko cankino kañum wonno almami juma mi woppi noon ɓiɗɗo o ne yara duuɓi 10 kono ɓiɗɗo o ko denɗo ɓurana kono resani joni noon ɓe mbaɗi pecce ɓe mbi joni yo lomto bammakko o ardo juma e jama joni noon wonɓe ɗon kamen ndenani ɓurana kono mbi sellata haado resani o wawata ardade juma e jama eɓe namdimaɗum waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ardoto yimɓe julɓe ko kellifaɗo mo juulu waɗɗi hadisaji noon garoji e bonni renteɓe wiyoɓe cukalel no fotiri fo sen wawi qorani daɗi ɓe wona ɗo abada sellata haysono reeni tawreta e linjil e zabure e forqana baade o hellifaka addantamo ardade yimɓe juulu waɗaki mo o noddinta o wurnata o julata baade juulu waɗɗaki mo heɓani duuɓi juulu waɗɗaki mo o wona kadi gonɗo e annabi mo enne yamiramo yo waɗ so hadis noon Zayd ibn Sabit mawni ko rakkonamo darapo eɓe jaaha walde alayhi salam yamiri yo darapo adda o totti Zayd ibn Sabit mawniraɗo noon mettini wino alayhi salam kodi ala ko mbaɗmi kodi ala ko yettima ko mbimi o ala e batte walakinna Zeydan akhdan min ko bel Qur'an Zeydu ɓurma hewde Qur'an kono Zeydu wona cukalel anoni wonde mo cukago nde wasde mo waɗɗa julde wasde waɗɗademo de ɗum haɗatamo kala koɓe kadi mo omo wawi noon lamtade bamakko ɗum hay goto ala mo ko wondirta kono lamtade jamma e juma
hay sinno omo dadi ɓe kam fof soɓe belaka yo woppu lomtade ɓe jama e juma soɓe belaka mo yoɓe goppu selata hande selata janggo selata ɓa janggo so tawi ɗon eɓe belamo hawre ko killifagal hay somo resi joyo soɓe belaka mo yo wuccino bowal wala ko ande o dañan hay dewel gooti walla yoɓe jeet ali won fof nanɗo ndesani amali en ay ko resat kono julda min asani anani darde ɗiɗi neɗɗo desɗo ene ɓori ujunere darde mo resani kono ɗo cukalon jangon ɓe ndeni toon ndeni ga ɓoɗana hay waɗana fila wona hay battala ko ɓe julnata yimɓe gattira hakkillaji moɗon ɗi ni foti Abdallah ibn Anis mo mbiyata artinoma Maymunatu radio nabi sallallahu alaihi wasallam ene julna ko cukalel tuksel so tawi eɓe tiwtoro on ɓe ganda ɗum timmani ɓaade nde ɓe juula ɓe gayni Maymoutou wi onon kam on coddantamen kuutol almami moɗon o bandiraɓe walla neɗɗo mo wawa suurade anda suurade ko foylol walla cukori guel hellifaka yo juulno hellifaɓe mo juulu waɗɗaki juulata yimɓe mo juulu waɗɗaki mo heɓani kelle fo e juulde juulu waɗɗaki ɗum wassalam oɗo ko Oumar Mamadou Bari kamɓe de eɓe gonde probléme